Assalamu aleykum, musidɓe, on salminaama, on weltanaama, on weltoraama. Haray comme no anndirɗon noon, hannde kadi en hewtii ka émission men ɗo, guineelive.com. Fii ka woowi kon hakkunde mooɗon onon e Moodi Habibu, ɓuraaɗo anndeede Pape Sow Ɓunndu Ganda. Hannde noon hiɗen jogii koɗo tedduɗo, koɗo mo fii mum fanɗa, koɗo mo woɓɓe mon anndi, ko o kanko wi'etee Karamoko Fillum Fallum. Hannde hiɗen tawda e makko e émission on. Haray ko teddungal e mooɗon. Mi inna mo assalamu aleykum. Karamoko Fillum Fallum, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On hewti e jam? Alhamdulillah. Awa, haray ɗon waawi salminde jama on, salmina e wonɓe fidèle e émission men on ɗo, ko Guinée Live ɗo. Naam. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, musidɓe julɓe, musidɓe wonaaɓe yaadeede, wonaaɓe nanondireede, wonaaɓe hiideede. Haray min salmini on ka émission Pape Sow, Moodi Habibu, Guinée Live. Haray Moodi Habibu. Naam. Haray hannde ko min hoɓɓe mooɗon. Awa, haray jama, koko wiɗen kon, haray hiɗon weltana, hiɗon weltora kala ko wonirɗon e ley nange. Hiɗen tori Allah yo Allah hoor en jam. Allahumma amin. Hiɗen tori Allah nde nawnaare arnde yo Allah dandu en nde, dandana en. Allahumma amin. Faatiiɓe e mum ɓen, yo Allah ƴettutu ɓe, yo Allah yaafo ɓe. Yarlo. Ɓe ninsa. Ko ɓe neeɓani aduna. Aduna ɗo, sabu battaneede moƴƴereeji maɓɓe ɗin laahara. No yurmi. Hara hannde hiɗen fuɗɗaade go'o go'o on ɗo, hiɗen fuɗɗitaade ɗo. Ka woowi kon, hannde ko histoire mo wonɗen fuɗɗorde on. Woodiino ngaynaako. Naam. Ngaynaako on, himo ayna ka buruure. O ayni ka buruure, o ayni ka buruure, haa o ɗaɓɓi bare kun keccum. Naam. Kanko e kun bare kun ɓe yangodi. Ɓe yangodi, ɓe yangodi haa Allah waɗi na'i makko ɗin ɗuuɗi moƴƴa. Naam. Woni o tiggi, o jiidi. Naam. O darni suudu, wa siga mayru ɗuuɗa. Kanko e ɓeynguure makko ko ɓe wona. Naam. O woni e ɗum, ɓe woniri non, ɓe woniri non, ñande goo ndiyan tiiɗuɗan saaƴi. Allahu akbar. Henndu muusundu waɗi. Coogo. Ndun ɗan ndiyan hino arda e marmalle. Ko mi anndi. Ɓe anndaa marmalle, ɓe lande mawɓe ɓen, ɓe yetto ko honɗum woni marmalle. Ɓe wi ɗum ko saare kaaƴe galaas. O nani ɗum, bare hurndun no ŋuyla ton. Ndun sora e kulle kun ɗa, yalta e kulle kun ɗa, taaro suudu ndun. Tawi ko on to giɗo am woni. O miijitii, o kalkili, o ndaari, o tawi, o inni, o huli hakke ndu bariiru makko. Coobote. Wo sabu heɓii duuɓi ko kamɓe woni yangodude. Jooni bare ndu yahi haa kay kanko o yaata jooni fayda aynugol ko bare ndu woni aynude jawle makko ɗe. Naam, Moodi Habibu. O inni fii hakke hulugol, ittugol hakke makko e ndu bareeru. Naam. O ƴetti ga'un e ñalahol, o waɗi, o noddi seedeeɓe. Naam. O inni ɓee ɗoo, mi waɗi on seedee, mi jonni ndu bareeru an ɗoo, kol ñalahol ɗoo e ndii ngaari ɗoo, yo wonu ko kayru innori. Naam. Karamoko Fillum. Naam, Moodi Habibu. Allah waɗi barke. E ko jokkuɗen ko. E golle ɗen. Allah waɗi kadi barki non. E ɗin na'i ko ɗum bareeru jonna. Coobote. No anndirɗon non, ɗum yeñi. Naam. Yeñi. Ɗum yaaji. Yaaji haa tawi jooni na'i makko ɗin e na'i bareeru ndun hino fota. Allahu akbar. Comme na'i an ɗin to. O immani ma ɗon. Kono ɓay hiɗon anndi bare kañum juutataa balɗe wa joom bare. Wallahi. Ñande goo bareeru ndun feƴƴini. Coobote. Aanini mo, muusi mo. O wulli haa ɓeynguure makko nden lanndii ko honɗum o wullirta nii bareeru. Naam. O inni ɗo yo yi'ude ɓeyngu walla o yi'a yitere ɓiɗɗo, kanko e ndu bareeru yangodunoo. Mbo yangodal no yurme. Tawi vraiment ko innete yangodiragal no yurmi honno. Allahu akbar. Jooni noon o noddi joom gannde en. O lanndii jawdi ndu bareeru ko acci kon, ko honno o gasata gerle ɗum, si mo gasa ɗum ƴettude. Ɓen ɗon holli mo, ɓen joom gannde ɗon inni mo, a waawataa ronude, bani Aadama o gasataa ko rona bareeru. Maako. O inni ko honno ɓe gerlata non awa. O inni ko hawti geɓal ko waawata gasata ronude bareeru. Naamu. Ɓay hiɗon anndi no woodi wonɓe ka ley naange ɗo on. Hiɓe arsika, kono kala ko ɓe faɗi ka ley naange ɗo, ko ɗenngal maɓɓe ngal e jikku maɓɓe woni ɓe fannude. Allahu akbar. O inni on yahay haa ko yi'oyon neɗɗo mo tawata ko ɗenngal makko ngal haɗata mo heɓude metta fiijo, metta ɗenngaljo, mettuɗo fii, o ko on ɗon hanndi e ndi jawdi. Allahu akbar, woni satta feere. O immini ɓiɗɗo makko dikkuru on. Naam. O inni, "Baaba, awa yiilo ka ley naange haa ñande yi'anɗaa lan siga o neɗɗo wo." Naam. O hayli, o hayli, o hayli haa Naam. ñande go'o o hawroy ɗon e hoɗo ko o wernaa ɗon. Allahu akbar. Tawi o jindi haa o ronki, himo torii ɗon ko o fowtoo. Naam. Baaba gooto ɓe nanngodiri e ngon hoɗo. Allahu akbar. Ɓe sonki haa hoɗo ngon fof mooɓi. Coɓote. Ɓe sonki haa hoɗo, kawtal hoɗo ngon fof mooɓi. Ko nandirɗon no Moodi Habibu? Ɓe noddi imaamu e salli. Naam. Ɓe noddi yaaye. Ɓe noddi bappa. Naam. Ɓe jeeji ɓe baaba gootooɓe. Naam. Yo ɓe accu ko ɓe woni waɗde kon, parce que ko fii leydi ɓe woni e sonkude. Naam. Tawi ko keerol. Naam. Baaba gootoojo goo no ton. On inni wo hay si ko Allah jippi, kanko o accataa. Allahu akbar. Ɓe yewti, ɓe jeeji mo, ɓe ronki. Yaaye makko wowli ronki, bappa wowli ronki, karamoko wowli ronki. O inni si mo waɗa ɗum, o waɗataa. Wo hay si ko malayka jippi, o waɗataa. Subhanallah. Jooni ɓay ɗum ɗon feƴƴii. Naam. On ɗon koɗo bakinooɗo ɗon fii ko fowtoo. O noddi mo, o inni mo, "An non, baaban hino ɗaɓɓa siga ma'a." Maako. Wo ko ari yaaden, baaben no faalaa yo yiidu. On hikki yeeso, on baaba gootoojo ɓen jokki. Naam. Ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi haa ɓe hewtoyi. On gaynaako o noddi mokobaaɓe ɓen. Naam. O inni, "Awa ko wi'unoɗon lan kon, Allah hawrindini en e oo ɗoo." Maako. Jooni konte na'i ɗin fof watton e sookeeje makko, ɓe holliti mo haray ndi jawdi ɗoo ko kanko ndi heeranii. Allahu akbar. Bareeru makko no ɗoo nun, ko kan ndu woni jon ɗi na'i ɗoo. Naam. Jooni non bareeru ndu woni ko Allah ƴettiti ɗum. Naam. Haray ko kanko hamdi, dini, hamdindina e ndin jawdi ɗon woni jawdi makko. Ɓe wi, "Yaadu lella, yaadu lella, yo yaadu lella." Naam. Hey, ko noon tigi. Jooni ɓay ɗum ɗon waɗi. Naam. O soggina e makko. O yahi. O feƴƴi kowle jeeɗiɗi. O feƴƴi kadi kowle tati, na woni 10. O hewtoya jooni. O feƴƴo e hoɗo goono ɗon. Naam. Tawi kiikalaajo no ɗon. Ko kanko woni jon hoɗo ngon, ko kanko sinci hoɗo ngon. Coɓote. Yettaaɗo yettoore ko alaa toon sina yettoore makko nde. On na'um mun, ñalum mun no fuuti ka hoɗo ton. Kun no dogi no yalti ka ɓaawo hoggo, himo yalti jokkutugol kun ñalahun. Ko ɓe innete ndiima, ɓen fijirtaake. Kun ñalahun non e nder kurtu kurtu on, kun dogi kun yollitoyi e nden jeere na'i ka oya jokki, ko oya jogii hino feƴƴa. Oho. Naam. Mawɗo on inni mo, "Baaba, baaba, daro. Ñalum an ko yollitike ton e na'i maa ɗin, mi hetta kun." Maako. O inni mawɓe, "Si tawi on miila na'i, ɗum on ne'ay. Si on meemii ɗo, mi itta on fittaango." Allahu akbar. O inni, "Baaba, daro, kun heewi non kun ɗa." O inni o wattaa ɗum. Coɓote. Mawɗo on jeejiri mo fii Allah, o inni ko ɗum o sakkitotoo waɗde. Allahu. Mawɗo on inni awa buusataa ɗo. Mawɗo naɓi junngo, naɓi ñalu, nanngi ñalu mum ngun ɗum, o soofini mawɗo on banto. Tey. Allahu akbar. Mawɗo on piiti ɗo faɗɗa. Oy. Paykun ko non no e taaniraawo makko no ɗum on, o ronniti juuɗe luuki, yiltiti ka hoɗo ɗum, inni awa Maama Soro men bantaama, Maama Soro bantaama no faɗɗa to. Maama maayi, maama maayay, yo anndoyaaki. Ah, non tigi. Hey, Moodi Habibu. On tuma non. Ɓay ɓe yettike ɗum hoɗo ngon. Naam. Hoɗo ngon gitti. Naam. Tawi ɓurɗo fanɗude maɓɓe on, hiɗon anndi ɓe ɓe Senegal ɓurɗo jippira. Mi waɗayno ɗum. Tosoko makko no tawi no fota o Bombardier. Ɓeya no fota o Yékini. Ɓeya no fota o Balla Gaye. Naam. Awa, ɓe yani, ɓe ari, ɓe tawi kiikala no hippi, ɓe hippiti mawɗo on. Naam. Ɓe inni ko honɗum waɗi, tawi ɓe jonni mawɗo on ndiyam, ɓe hippi mo tun, mawɗo on fiɗɗi hoore nde. O inni wo dey ko ñalum an kun yolliti e o dingira wonno yahude to, min mo dara mi hetta. Naam. O sali, min de mi nangu ñalum ngun ɗum o bantimi. Coobate. Ɓe dogi kaaw, ɓe hewtoyi kaaw am. Ɓe inni, "Hey, daro men hetta ñalum amen kun." O inni, "Si mo waɗa ɗum yo he." Joy. Karama ko fillu. Naam. Kaaw, miijito noon foto o Tyson e Yékini en. Ko hundi goɗɗo. O lelli ko ɓe jogi to. Miɗo anndi Aliou Kafe no ay sifa ɓen fof. Ma kaaw Kemsi. Subhanallah. Ɓe banti mo, oya banti, ɓe banti tun, o lelli. O piiti ɗon, o faɗɗa, o ɓutti ɗon. Yo. Sabu sattere feere. Allahu akbar. Jooni noon, ɓe lanndi ko honto ɗin nayi iwi. Naam. Nulal ngal yottoyi dey, awa dey, o ittuɗo no nayi ɗin dey, o ari ɗo, o waɗi ɗum ɗo, menen kadi mi waɗi mo ɗum ɗo. Maako. On noon ngaynaako. Naam. O imbintini ɓiɗɗo makko on. Naam. Wo yahi haa ka ɓe ittunoɗaa o ton. On yiltiti haa ka baaba gootooɓe makko ɓen. Naam. Ɓe holli dey awa dey ko nii affaire on feƴƴiri. Coobate. Hari Allah arsikii mo ko on fof wuuron. Naam. Kono sabaneende sattere feere makko nden. Naam. O hawri e lajal. Fewjo deede, maako deede, yo Pape Sow yo. Modi Habibu. Ɓay ɓe inni ɗum. Naam. Ɓe inni are yiiden e makko ndaaren no fewniron mo. Naam. Ɓe ari ɓe tawi ko haqqun ko goonga o laatike fure. Oy. Ko on tuma ɓe inni mo jooni haray onon ɗi na'i ɗo. Naam. Allah waɗi ko kanko handuno e majji. Maako. Kono sabu ndeende ma sattere feere makko nden. Naam. Allah waɗi ɗum arsike mooɗon, ɓay onon ko baaba gooto mooɗon. Naam. Goɗɗo ko ɓiɓɓe ma ɓen walla siɓɓe ma ɓe ronay ma. Wallahi. On tuma ɓe roni mo. Naam. Ɓe hetti nayi ɗon. Allahu. Hare musiɓɓe julɓe. Ko honɗum oɗo histoire holli en? Neɗɗo ta wonu fiŋiiɗo. An inna ko wawɗo ittude ɗum ɗo o alaa e ley naange, parce que wonaa Allah jippoto waajo ma, ko il faut yimɓe ɓen tun. Neɗɗo non feendo seytinɗaa ɗon, haray wonaa a bani Adama. Parce que hannde buy no waali ka kasooji, ko e nder ko wi'etee seconde, ɓe waɗi masiibo ko ɓe waɗi kon tawata ɗum ɗon kuta ɓe adna, bonnana ɓe adna maɓɓe on fof. Haray ko haa ɗo hannde ardunoɗen e fiyo histoire ɗo, ka Guinée Live ɗo, on salminaama, hiɗon e sa'aaji arayɗi ɗin. Ɗo e ɗum ɗon non mi ɓeyta ɗon seeɗa, ɓee musiɓɓe meɗen wonɓe Gabon, wonɓe Mauritanie, wonɓe Angola, wonɓe vraiment fof wonɓe noddude Pape Sow, weltanoo mo, encourage mo, haray menen kadi no wela men ka nder ɓerɗe, hiɗon weltana, hiɗon weltora. Wassalam.